gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi bureauji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jaam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya calma. Do yewi, do ya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. Miñam batte ɓiye yo ɓernama lelo mbeɗa jogui numéro Seydou mbeɗa jogui numéro Mignum mbeɗa jogui numéro yimɓe galle mabɓe so ɗum woni haajuma mami addu oto mi waɗma hen jolen jeen ha toon jiiya ɓiye garten ɗum hay caɗele goto ngala hen ko mbiɗa kam noon a ƴacci foof e juuɗe Allah ko ɗum ɓeydi weltindemi saabu neɗɗo kala ko waɗe aduna koye mum tan artata yasin mawnam ɗaldi Seydou e aduna nani yeeso makko mbiyata nelenen ɓooyi min noon mi jaaɓi Allah sabu neɗɗo ka dokkateɗo a rokkani hoore ma kala ko jomiraɗo rokkuma yettu Allah yetti Allah mi andi ko ɗum Allah fesi e tindam min ko ɗum Allah rokkimi ni Allah ñawri gueɗam mi jaaɓi mi hamdinima kadi no feewi oɗo wutti mami dardumo ɗum mi hakkillam wone makko fof yaltin wutti o mi ɓorno walla mi daara mi nattina kono aduna nan ɗo goppidimo e aduna wallahi miñam ay ko kalɗa ɗo ko ala foof ko wattete hen tade mbiɗa woppidimo e aduna on kan ala ko mbattanmi hen ummo ya ɓorto jurtoɗa ndiyam no wuuli ko woni hen fof ɓiye yo ɓernama lelo no jiɗɗa yiidemo fof ma yimo so Allah jaaɓi so tawi mbiɗo darde koyɗe ummo ya jurto e ndiyam gara yalla ren boobo amin yalla suur boobo yalla ren boobo ɗo andaka yalla suur boobo ɗo andaka mbimami ko ya fam goggo ma et puis haala ni hotat min jinmi ko guitta ɗum e hunko ma mbatta ɗum to guittunoɗa ɗum to a faami no mbirumami ni haala ka fuɗɗi hewde e hooram te mi yiiɗa min tikkodira mi yiiɗa kadi naggam sa woni noon taw ko nenama wonno kadi wonanno ko yande e dow ma donc moɗɗum c'est pas la fin du monde somi umima joni mami haalda e makko e haala ka gasi mi nanimo e jooɗo
haala koto aɗa wawi woppude ɗum ou bien a yejjiti pacte amen a yejjiti no mbiyatnomɗa kam baba min so taw min an woni préféré am mo woni préféré ma baba mi yejjitani min mbeɗa andi chaque jour ko min woni préféré ma mi andi ɗum ko ɓooyi mais woni probléme o min sin woni ɗo chaque jour o woni ina haala ɗum chaque jour waɗa répété am gogo nen ɗum fof koko bennata ko situation tan nanen de oto min nanto haala min goota je pas tan sa yiɗi haalde ko muusimi tan wiyen mbaawa min goota nen de ok min nani o hotta inchallah wona yewtere wen vraiment non nelawma non bébé dafa mel ni da nga sonn de ay je suis un peu fatigué là waaw bébé naa nga bàyyi na nga ko mel ne loo ko suba jàmm ci de ok yaa may wettali ko ke bijou an ko ɗum woni ciao a yiro ko wattani kala komi faalama haalande tan no fanɗi an komi waɗuma hayɗa yoɓere kam ɗum ɗan nodda ɓeer rewɓe bonɓe ko min faaɗa yakkude ɓernde an ɓuuri ko yakkuɗa ɗum jamma o mi wawa ɗum mi wawa haala jamma wode
mi haalat ko waɗɗa joni kon ko no inirta ɗum ok parce que o wi kam chéri sa heɓtinani maymuna miñe sa heɓtinani maymuna bandiraɗo ma sa heɓtinani maymuna meilleur ami ma c'est à cause de toi qui me dit chéri et bébé sa anda ɗum andu hoorema numéro e lahnan noon ɗum appelle là noddumo jara jara mi andano ko kañum si mi andano ko kañum kay mi haalata ange ɓernde ma ɓawlude dimo waɗay ko dimo waɗata baro rewi ɗo o salminali lan o yowaki tan laaɓi ɗiɗi peut-être tam aussi o yejjiti komin sawi mo lebbi 9 ñallal gotal seeɗa mi maaya kono noon wona yeeso baro ni de min miɗo andi Binta woni caggal makko kono baro mom o ma o andu komin heɓi mom ma o andu hande min komi sobayankejo o wattata ha o maaya kono fo e waade noon hay goto toñani kam sana an raki mbi ko an tan toñi kam mi hallinoma gila adan hata hollumo to gonmi ande a famati tan ko ɓurti fof ɗum fat par ce que adama komi jurmiɗomo ha ɓurti
omo nodda kam tan téléphone ngaji kir laaɓe tati omo nodda kam e oto makko omo haalna kam omo namdo kam to gonɗa min jurmi momi ha ɓurti mi fotta mi haalnamo mi sikku kay ɗum bonani holko jurmotoɗa adama mbar ko muyno o wona muyno te min komi sehilma so wimo moftanam ɗum ɗo walla jagganam ɗum ɗo ko noon foti waade kala no wawno wadde feere hayso yeynimi komi anda a wiyannoma o anda par ce que ɗum ala addani kam sona caɗele e tampere ko ɗo o ari omo rewe yomi artu min noon to jaɓɓumi ɗo mi yaɓɓitta ɗon sona jiimi ko jinmi ho walla nanmi ko ponmi nande ko mbirmo sona tawi o yaltu gallo ɗum artirtami ɗon so tawi o yaltani gallo mi buujata ɗo meet neɗɗam saɗa wawi mbasa hulde holno mbatta ko golle kulɗuɗe aɗa nande kulɗo ummo jiirumami saɗa wawi gacca kaɗo haala hankkadi gara saɗa hoota min haalde mo ɗo mi wimo aɗan ɗo par ce que komi jurmiɗomo hay jour goto hay 50 ujunere saw wimo rokka kam pour mi haalnamo mbimi jobdi ala hakkundami makko so arti hay ɗon kay mi haalnamo tan an kay joni paami ndekete ko joɓɗoma ko ɗum addama yoɓani kam de mi yamani haalis makko de ko biɗomo yoɓami mbiwmi sohlani haalis makko pour jobdi pour mbaɗa haalanma ɗum kay jarani mi haalnamo tan par ce que tampi no fewi mi yurmi momo ñande foof ko téléphone kar o ñamani o yarani acci mi haalnamo ni kay ɓuuri ɗum kay wonde na haalano kam tan minen mi yoɓma mbasa haalde kono ɗum ɗo fof kana adde so ɗum ɓenni min ummu mi hulani ummu kala ko yeeyete jeere he so wetti table makko mbiɗa wawi sodandemo fof mi ƴeñƴahimo ni sa ƴeñƴahi ma heɓɗo joɗɗa so tawi onkoye hollide yimɓeɓe kanko ko woyu walla mo holla adama ko woyu ɗum ko adama o hollata ɗum e nder galle man kono min ɓuurimo wonde man lisu ɓoyɗo wima ka kulɗo moɗo mbaɗɗani keɓa ɗo tan lobbinɗa ndeeƴa pour de ummu arta juriya dewgal ma ko kulata e ummu mbaɗanani ko wimami ko ummu ko ɓuurimo lees e ko ɓuurimo mo hulanimo saaha kanko neɗɗam a huuli tan haalamto ko mbaɗɗa adama ha omo tampa mo rewire maɗani mbaɗa ɗo nanɗamo to ko nanno momi tan koye less gudelam min kam a majjani kam cuura e darde ha lati belɗo dara ha dara buddi dariɗi dara ha mi haala noon gali min hayso ko bamum gorko jaggumi leloro saka gorko o dew mono maya wa feere garta guilba warde o suwa acca ummu gelta gallo ummu jogora yaltude rewɗo gara saɗa yaaha géria jaltina ummu no ummu yaltat ummu komin kaldi ko ayano ñana jaltami nde one wiɗum a yalti de mi yaltinimo de wawi mi haalanma ko jofuɓe mbiyata ko ale bogis am no retour kanko de mawo yaltu mbeɗa yiya noddirani ni batta ko gadduɗama kono acci wonde seytane an wona seytane kalmi koko gonga aɗa waɗi yambara ha ɓutti ɗum de ɗere baɗa joni cuura e defde media baru an a yaru sangara ka ko a feetu ka ko honɗum waɗuma an ko honɗum nanguma ha heɗata walla miɗo jooɗi a hiwrotako lan fiyonoma hiwraki lan ngal dugula yagal woni honɗum min komi nene ma ko min sawuma ka reedu an ko min heɓuma te attention ɓiɗɗo yawata ko lan ta ndaran ni hay babma o yawaki lan o woñay tummi hibba na fere non ɓiɗɗo que ça soit la première et la dernière fois hiɗa rombolan e nder galle a hiwrota ko lan et en plus ça me fout au pôle nord si tu me dis bonjour et si a salminal lan mi ɗaɓɓali barke e maɗa ko an ɗaɓɓata barke e an a anani komi haalan ma kon wona men gore si fillike mi waɗata ko boni an ko honde bonɗa needi joni a hollay lan a wonimo ko ba a ɓuri lan darde min ɓiɗɗo am mi watama heɓude ha gayna leggal ma no taƴeyan si a watti ɗum inchallahu rabbi ɓe nanda en ko ɗum mi haalanma bande con
imbécile. Ça va? Ko jam ko mbiɗa Jambolo ko min noddunoma yalla beeɓi jam hannde noon noddumami ko jewten sérieusement sabu mi ƴewtinima situation galle o no feewi gila noon début à la fin woni gila garɗa ɗo fayde hannde mi resi debbo gadan woni femme no yaltiri gallo haydara majjanimi hen ko sowabuni ma debbam oɗo jaaɗo une dernière fois woni absa une grande partie ko sawabuni ma encore te mbiɗen ɗo e laawol jogori pertude debbam à cause de an noon hannde wonko jinnomi haalde ma kadi ha laaɓa gueɗel tan cohlumi mbaɗana kam wiyam wawa wadde stable une bonne fois jinni tan ko balla kam sabi Allah e nuraɗo mum ƴetta kala ko joguinoɗa ɗo e bagage e gallo duttoɗa ɗo gonnuɗa ɗo mate mami wawa wurde min gurnam ɗam jinmi wurde ɗam e gallam propre gallam ɗum jinnomi hannde vraiment mbaɗna kam ɗum pour une bonne fois mi yettima noon no feewi kadde jettoru sabu gallo ala ka waɗani ɗo ala ka tampani ɗo ɓinguelam mbeɗa wawi wiide kala no wayi guel suka hiiri ko an wadde mi ala jodduma gallo noon kam ala hen sens interdit kala no jiɗɗa arde aɗa wawi arde kala no jiɗɗa ƴewde ɓiye kadi aɗa wawi ƴewde ɓiye saabu ɓiɗɗo hannde endendi poti hen no woniri ɓiyam ko noon woniri ɓiye kono kadi minne mbeɗa yiiɗi wurde kadi gurdamam kadi une bonne fois pour tout Adama anka gueɗe ɗiɗi namdoɗamami hon lekki mumiɗama wala jiɗɗa ko membade lekki ma ki mumiɗaki soki moƴƴi walla ki moƴƴani ko wayno eyyo ay min kam ko min yummum sofilam ɗam wona ko min watta ko min ittata ay so rewɓe maɓe a hawrani e rewɓe moƴƴuɓe ɓe garani pour joɗade woto ƴettu toro fora ƴettata fawi dow hooram nan kalamami ko est ce que ne fami kalamami ko te mi haalama hunde wotere an wona ko ɓurma tonginade wona ko ɓurma yajje wawde yaltinde kam ɗo e galle o ko minima poti hen somi ɓuranima hen sah mbiyatmi an pourquoi so yimɓe kaali tan mbiya gallam ko joguiɗa an ka holon an ko ɗum jimandu ko kan ka holon ay noon aɗana men bo kam de gila nden miɗena waɗa maslaha kono an anda ɗum de an anda hunde maslaha de sa wiyama tan mbiya gallam tawi an hay ko sera a wonani e nder galle he ay 60% ɗi mawnam jeeyiɗo e galle he hokki kam 1000 raison pour wawde wonde ɗo e nder galle he hano beelaɓe no beelami ŋaɓirtomi ɗo e nder galle he guittowo ala wona an sa wiyama tan mbiya gallam hanno mi haalama ka anda gila nden noon mi ƴeewi an gila jour mo kaldumi ma haala galle o aɗan jogui konngol galle mawnam parti mawnam kanko jeeyi eyyi d' accord mi nani mi haalantuma hannde goonga o paama ɗum ganda une bonne fois pour tout mawne o walli kam ko feccere e ko coɗannomi galle o ne woni 15 sur 20 ƴettumi coodmi galle o jamano ine yaaha ƴettumi haalisam coodmi galle o woni 300 métres carré ko hen tañi piscine o ɗo min de mi wonda ko ɗum heɗo il faut keɗɗami haalanma baro gillani ko nen ma haalat ko mbeɗa heeɗo ko ɗum takno depuis lool ha joni mi yiɗa haalde par ce que ko wayni gañatnomi yo hewɗo ɓe anda saɗa heeɗo kam nak jam hum ari ɗo mbeɗa haalano mais mi haalnani pour ya yahga nene ma haaldanma ko pour yo on coowde mi haalnamo rek pour ganda ko kewi ko par ce que aɗa andi simi welanoma mi yahga baba mi haalan ɗum te nde aɗa andi ko kewat mi bonnata hakkude mumen
wala coowode hen ko ɗum gañatnomi nak ko ɗum tahno garmi haagama kalanmami a ɓerde a hakkil kay mais an nak mi ni mbaɗirɗa réagir moƴƴani de siki yaade am nene ma haɗa haala woɗo haala ha ene irtoñi he tan c'est pas bon min ko min yirgui tan mi rewe makko han jimo omo dardi e mo wona goɗɗo ko min yi et puis ɓuuri musiden fof ko kanko rewe e mo min mi yimo ko kanko rewi e mo fi ɗum no wondi ko ene hulɓini joɗani mi yimo mi rewa makko han jimo sa yi kay mo ari ɗo e galle waɗi ko ha fittando haabe yeehi hen joguimi pouvoir goɗɗo kadi artuɗo kadi ene waɗɗe ɗo gueɗe hani yaltida e maire aɗani ɗum ɗo ko kanko ki ɗum mo oɗo liberté mo heeɓi ɗo e galle o vraiment ko kanko waɗi ɗum mo ara yaltita e haabi waɗa ɗum golle cofɗe rutto kadi ara ene continue ha joni mimi yi ko kalta ko fof min mbeɗa andi par ce que ko min haalanma ko min ɓurma andude ko kewi mais jiɗmami haalande ko seese tan mbatta par ce que ko nene ma holmo kolotomi mino hande hakkille jiiba ɓernde yiɗa mi yiya ɗum wawa wonde dow ala sehilala